Abi Diallo mi salminima. Mi salmitima mi seydida. UNICEF holli wondema wodi cukaley dewoy pamaroy koy sappoy e go'o sunnina koy woɓɓe na hadda koy e nder ndi leydi Sénégal an hiɗa haɓana hiɗa darani hakkeji e rewɓe beele o kabaru ɗo ko bettere maɗa? O welani e am, o kabaru ɗo timmi welani e amen, kono kadi amin kadi ko welata hen fof ko no usto par ce que no ɓuranoɗo hewde. aɗa andi enen Sénégal, Guinée, Mali, Mauritanie fof ko ethnie ko leƴƴi gooti ko fulɓe e bamarankoɓe e sarohle ɓeɗum fof ko ɗum mona mbaɗa ɗum no wano adat ni nani usto yimɓe nani kaɗa hen kono an aada ne tiiɗi wonki pour yaltinde aada e nder yimɓe no saɗi kono min certani e haɓede hen hikka so taw ko sappo e goho min dañi e nder Sénégal mi sikki ustima no fewi kono ha joni hatta hare nde kam koko jokkate tan no yaha par ce que e banggal safara médecine yiyama ko bonnata e sukaɓe ko bonnata e rewɓe ko bonnanta rewɓe e gurdam mumen. A holli o kabaru ɗo hino mettuma sanne beele o no holli tan han joni sukaɓe rewɓe hino haddede nde leydi Sénégal? Yeytinde hino haddede par ce que aɗa andi enen gandi e waɗi joni duuɓi waɗi no pelle rewɓe haddinoɓe joom aadiyankoɓe ɗo mbino goppi ha waɗi cérémonie holliri ɓe goppi ɓe beddi labɓe mabɓe e laysataji mabɓe foof kono ko duuɓi kewɗi hen min gandi min jii ɓe goppi officiellement feññiɓe kolo e mbaɗum less wonɓe ganda haajum goppanno mbaɗum less won meɗɓe nanguede hen nawa e lawol waɗi haala kono eɓe kulti par ce que mbaɗama en sensibilisé no fewi kono haajani woɗa no jari woɓɓe ummade Sénégal tacce yaaha Guinée walla Mali waɗa ɗum ɗon arte sukaɓe ɗo donc amin gandi eɓe mbaɗa minenne min goppani ha joni hare nde e jaade mabɓe hollideɓe ko ɗum bonnata hollideɓe ko lawol code pénal Sénégal haaɗi ɗum guila 1999 normalement no waɗi sanction ngaji ɗi ganduɗa no foti fawede e baɗɗo ɗum so nanggama woni jinnaɓe cukalel ngel comme bonanɗoɓe ɗum o kono noon no mbirmi nane ni ko aada ne tiiɗi e nder leyɗele men ɗe. Ko ɗum woni namdal ngal hol saabi ha hande hayso tawi woodi haalulaji hewɗi waɗaɗi jewte ɓenna ɗum sensibilisation e francire woodi kadi sariyaji ɓamaɗi faade ɗum accani tentini so en ƴetti wanowa Guinée walla Gambie walla Mali e nder ɗe leyɗe haddugol ɓe fayɓe walla sunningol ɓe ɗum hino heewi sanne holko saabi han hande ɗum wawani accude wawani jasude? Ko aada o aɗa andi aada e leyɗele men ɗe mawɓe diiniyankoɓe nannanti hen mawɓe ardiɓe fina tawɓe surtout ɓen donc ko masla o heewi to dow to kono kay e banggal kuugal code pénal no waɗi clair ko interdit so yiyama no foti wadde haɗede kono so umminama tan gan haare so umminama ar fina tawa en ɓe e diiniyankoɓe gummotoɗa ɗo par ce que wiya ɗum ko fina ko ɗo tawa ko ɗo peut-être ko l'islam wi noon l'islam wi noon taw noon voilà no heewi haala koɓe mbiyata ko fof kono kadi min jii kadi ko yimɓeɓe kadi cuusa hollirde yimɓe wondiɓe mon ko kamɓe eɓe jaɓi ko haala ko eɓe gandi no bonna hunde e ɓesgu no bonna hunde e mabɓe donc ɓe goppi par ce que sa wi noon so neɗɗo wi noon peut être ɗo reni ɗo jeeya ɗo yimɓeɓe ma goɗɗo waɗ no mbaɗiri comporté e mabɓe ɓe cuusaɓe ɓe mbawa ɗum wadde ɓe mbawa ɗum rondade. A holli ɗum no adda bone e neɗɗo firtani en ɗin boneji? Hol woni ɗin boneji e banggal safara tubataɓe ɗum gandi ko wiyete fistule koye ɗum ummoto so bonni appareil génital debbo yeeso debbo ngol e jibilirgol mum no yetto ha toon yetto e bonnude no jibinirte yetto no bonnude ɗo taarirte e ɗo yartirte fof ɗum arda wonta rafi mo ganduɗa debbo presque yaltinte e yimɓe wedde joñe to anum ko bone mawɗo oɗon fistule woni bone ɓurɗo hen mawɗo so taw koye cukalel ngel daɗi e maayde e cunningol ngel par ce que aɗa wawi eɓe mbawi wadde cunningol cukalel ngel waɗa ko wiyete hémorragie ƴiƴam mum jippo ha heewa ha rewa ɗon sanko so ɓoccitima ɗon yeehi kadi ha tolnima e wonde debbo kadi ko probléme toon e mun hakkude mun e dewgal mun e won gondugal mun e joom galle mum so Allah fawi ɗum kadi heeɓi no jibina kadi toon kadi ɓuuri wonde probléme e toon so taw wonno worta ɗum adat ko wiyete fistule obstétrical so taw debbo heddaki hen pour wadde ɗum réparé
opération ji tati nayi ha joyi ko sohlata e médecine pour o fewnite seeɗa beele on wawi wurde gurdam cemorɗam. Abi Diallo mi yettima sanne a jarama. Jarama seydi Ba.